Assalamu aleykum, jamaa julɓe. Haray mi hiwrike on fop. En yewte hannde fii Docteur Fodé Youssou Fofana e Kale Modou Yansane. Tan Alpha Condé fof sikkuno ɓeeɗo ko espion ɓe. Ɓe janfaaki. Tan Dadis fof no anndu noon. Ko Dadis gerno tout possible fii Docteur Fodé Youssou yo tawtu mum. Fii no kanko Dadis no ñiiɓira ko laamu. Mais Docteur Fodé Youssou sali pat, o abandonaali. Alpha Condé kadi alaa ngal ɓe aafaali. Ɓe inni an wona a pullo, wota jokku ɓe. Ɓe inni Docteur Fodé Youssou inni, min UFDG wona fii fulɓe. UFDG ko fii Lagine fop. Hiɓe kati, ɓe dari, ɓe darti. En yi'i o régime arɗo ɗo kadi. Ko ɓe ƴetti pouvoir on 5 septembre, UFDG renonce no victoire muɗum. Mais ɓe inni, ɓe patiento, ɓe organise élection ji vite, vite, ɓe yaha, gagne ɗo, ɓe jonnay mo laamu ngu. Parce que ɓe inni kamɓe on, que personne, ni lui, ni ses collaborateurs, ne se porterait candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. E yii hannde ko ɓe woni naɓi en non. En yii hannde janfanteeji ko ɓe eɓi kon. Jooni noon, Docteur Fodé Youssou Fofana, haa hannde mo continue lutte on. En alaa yiide mo haala piiji gon ton ko wona normal. Ko yewtere mo ko ba tun kadi o yewtata. Kale Modou Yansane la même chose, o yii ɗo ɓe janfi ɓe yehi. Ko ɓe yehi kon. Est-ce que ɗum ɗo naadi ɓe ɗo mbiili haa inugo kamɓe ɓe abandonné parti ma ɓe abandonné président Cellou? Waɗaali. E yiɓe empêché Alaji Cellou hay resansagol. Mais ɓe jokki ɗon. Anndi tagaaɗo sino muññi, wona fii on sikku haray mo huligoy. Ko évitugol problème. Tagaaɗo sino muññi, na innugol de hare on tigiri hulu. Yo jama on faamu ɗum ɗon. UFDG hula hay fus. UFDG no mari kakaraaji dariiɗi darti. Militant ɓe ɓe no dari. Fodé Youssou inni UFDG ko militant ɓe woni boussole maɓɓe on. Et que c'est vrai, parti politique, kala parti politique mo yiɗo, ko militant ɓe ɓen à la base. Kale Modou Yansane ko ɗum wi'i. En yi'i Kale Modou Yansane yewtere nde e yewtini ɓay Cellou Baldé nominaama. Ka, ɓe innaaka wata ɓe yaw, ɓay na ɓee ɗo tun yahata. Si tawi woɓɓe goo no faala yawde, meɗen anndi buy no ka nder parti ɗo. Hara woɓɓe ko ɓaawo ɓernde haa ɓe heɓa popularité maɓɓe, ɓe tira ɓe yaha. UFDG, ɓe waɗi UFDG marchandise. Mais kala, billahi, je dis bien, kala jokkuɗo Mamadi e gouvernement makko on, o innata do, o annda erreur ji feƴƴuɗi ɗin. Parce que CNRD ko ɗum arno évitugol. Ɓe inni qu'il fera tout pour, le général Mamadi Doumbouya a dit qu'il fera tout pour éviter les erreurs du passé. E yii erreur ji feƴƴuɗi ɗin, ɗi fuɗɗi e, parce que depuis le 1er décembre, kon ko feƴƴi ɗon kon kadi, Gère Koré, jama on no anndi fii muɗum kadi. Voilà, Cellou Baldé, ko Mouctar Diallo waɗanoo ɗon ministre de la jeunesse, kan kadi o waɗa. C'est-à-dire, ko même système, ko même système ɓe jokki. Même système. Billahi, CNRD ɓe ɓe wonno yiide ɗo. Mi sikka si ɓe yahay ɗo, ɓe yahay ɗo haa, non, non, non. Sa yi ɓe neeɓi ko laamu ɗo 3 ans ɗo fof, waton sikkude ko engagement paro mo ɓe ƴettuno, ɓay noon ɓe respectali paro maɓɓe, ko on yii depuis 31 décembre 2024. Haa hannde ko fewndude, yii no ɓe won naɓirde leydi ndi. E yii no ndiyam woni yoolirde jama o. E yii fermeture ji média ji ɗi. Leydi ndi alaa média, leydi ndi alaa internet, leydi ndi alaa laawe. Hay fossé ji alaa e nder Conakry, ko ndiyan nan feƴƴira, ndiyan dégâts ji ko ndiyan nan ko waɗde. Kala innuɗo ndi ɗo leydi développé, kala janfiiɓe, wondunooɓe opposition, sukaaɓe ɓen wara sabu maɓɓe, ɓe yeggiti ɗum ɗon, kamɓe ɓe yehi ɓe tawtoy ɗum ɗo, billahi ɓe heɓay problème. Ko yaawa ma neeɓa, mais ɓee ɗo on, kala wondunooɗo e sukaaɓe ɓen ka axe, sukaaɓe ɓen defandi ɓe, woɓɓe e maɓɓe yeru ko defandaynoo kon, ɓe kon, ɓe wara e nder ɗum. Kamɓe ɓe yeggita ɗum ɗon fof, ɓe yaha ɓe tawtoya warooɓe ɓen, ɓe wontuda e maɓɓe, yo ɓe anndu waaliɓe ɓen ka berɗe, yarlanaaki ɓe ɗum haa ñande yawmal qiyama. Yo ɓe anndu kadi histoire on no wooda. Kala régime, ɓay ko ɗum ɓe waɗi hannde kadi. Kala régime feƴƴuɗo, billahi ɓe nanngete gooto gooto, ɓe ñaawe en fonction de ses, parce que en yii ɗo milliards ji, milliards ji naɗi détourné. Du dernier en date, c'était 700 milliards de francs guinéens évaporés à la direction générale des douanes et 1000 milliards de francs guinéens On parle aussi de 4 à 6 tonnes d'or disparus entre le caveau de la Banque centrale et Dubaï. Ɗin no ha hande mi anda si ɗin hettike. Ɗin 4 à 6 tonnes d'or ɗon. Woɓɓe joni waɗa e vidéo ji na ko mbuuɗi général Mamadi Doumbouya ɗin ni. Ko mbuuɗi général Mamadi Doumbouya ɗin ni. Ɗum ɗum fof no hersini e nder saare meɗen ni. Ko ma accen yewndiranen goonga. Leydi ndin ko leydi men fof meɗen. Ɓee ɗo, on yii ko ɓe nammi ɗon. Ɓe faala hendagol cadre ɓe UFDG ɓen fof gooto gooto. Ousmane Gawal inni, wo fewndo ɓe tiirodino e ɓeya, ɓe yaltina ɓe waɗa ɓe exclu o fédéral won ɓe ka Allemagne ka ko on to. Ɓayi ɓe tiirodike, wo parti o waɗi mo exclu. O hannde kadi noon ɓe décidi, ɓe yewtata, ɓe tiirodata ko foti. Hannde kadi ɓe waɗa e coulisse, hannde kadi fiyo parti on jibo. Pour disqualifier le parti de l'UFDG définitivement dans la lutte politique, c'est impossible. Ngal ɓe affaire o, kala cukkiɗo o parti o yiye, kala cukkiɗo laggi Sellu o yiye. Alpha Condé geri haa o yii ko sakkitori ɗon. Ɓeeɗo kadi hay ɓe fuɗɗaaki yaade. Ɓe waɗi tout dambuɗe ɗen fof ɓe fermi fiyo Mamadi luttu nder ton. Mamadi wata luttude nder ton. Mamadi ko naata ɗo nder ton kadi o yaltinirte kadi ka fenêtre. Donc Kalemodou Yansane e docteur Fodé Oussou, en yii système maɓɓe on, en yii kamɓe ko ɓe jokki kon, ko conviction maɓɓe on. On yii no ɓe woni yaarire non. Jama on fof no welti kadi no weltori ɓe. Ko Alhaji Sellu ɓe empêchata yahugo élection, ko ɗum ɓe wawata. Mais ɓe wawata empêchude Fodé Oussou, ɓe wawata empêchude Yoro, parce que kamɓe kadi ko Guinéen ɓe. Donc si tawi ɓe empêchi président Sellu, président Sellu tawi, o déjà wawata, ɓe mi yiɗi o yimɓe buy no yewta yewtereji internet. No wulɓini haa feƴƴiti kero.